heeɗiɓe RFI fulfulde yewtere coftal ɓali men on calminama alet arore nde kaleten ko kabaru kawgel kan fettoɓe bal yareteɓe duuɓi nogas fayiles ko alet nde woni timmode nde ɗum noon mamin gar hen ko wona ɗum mamin paata Europe haalde ko yowiti e prix walla mbiyen mbuñaari nde RFI rokkata hitande kala fettoɓe ɓe golle mumen ɓuuri teskede to banggue Ligue arano hikka noon ko Achraf Hakimi heeɓi mbuñaari ndi e banggue goɗɗo kadi mbuñaari wondi woni trophée UNFP ɗum noon hokkama hikka Ousmane Dembélé somin gummima toon to Paris walla mbiyen to France mamin garto Afrique haalde ko yowiti e basketball Africa League saabu dawal baɗowal to Kigali ma fuɗɗo asende tedduɓe ko ɗum woni toɓɓe men emin paadi on alet yamɗe 17 silmaji 35 ko ɗum e haalirde RFI fulfulde oɗon mbawi darde min e hello meɗen Facebook amma YouTube